gërëm, kontaan naa. Merci beaucoup. Alors, Yero, lu ñu desee, wax dëgg Yàlla sax, simili yi jeex na. Mais en mbaɗa um ran résumé seeɗa he Pulaar, après mbaynoyroɗa e téléspectateur ji Casa Média seeɗa. E ko taki vraiment ngewɗon Dakar pour ngarɗon Kolda ɗo? Waaw, ko tagi amen ummaade ko jam tan. Sabu jam to alaa kala jama juuletaake. Évidemment. Donc, jam ɓuri jambere e hoore. Jam noon, bannge développement culture, ko farnata leñol men yeeso. Sabu leñol waawaa yahde taw culture mum yahata. C'est vrai. E en tant que homme de culture aussi kadi, amin tini e koye amen, amin foti waɗde junngo amen e développement culture o. Ko goonga. Sabu hay ceerno waawaa haalde hoore mum. Hannde sa yii ceerno, o waawaa daraade o wiya, "Min woni ceerno kaari, min woni ceerno kaari." Mais par contre, Yoro no waawi daraade o wiya, "Ceerno kaari waɗi ɗum, waɗi sans gêne." Donc, cela veut dire que hannde Amérique, sa yii yimɓe fof totti respect Amérique, ɓe njeeyi amen ko domaine culture. Haa hannde sa yii Américain cikkata ko kañum ɓurma ni, ou bien kañum ɓurma ganndal, taw son teeli an aɗa waawa Allah ko ngannduɗaa. Donc noon e nder ɗum ɗon noon, oɗon kiram noon addi amen ɗo. Holko addi amen? Addi amen ko renndude e halpulareeɓe, renndude e ɓiɓɓe Koldanaaɓe ɓe ngannduɗaa aɓe ndilla e ko min ndillata ko. Min ndenndina doole amen, min mbaɗa juunde e faandu, mbele min noon comme producteur, Allah rokki kam kabirlooji ɗi ngannduɗaa ko min gollirta ko e bannge théâtre uji. Allah waɗi aussi amin mbaawi winndude. Allah waɗi aussi kadi amin won ko min mbaawi heen, won ko amin heen. Ko Allah resni amen heen ko noon, sahaaji ina moƴƴi pecca ɗum aan e banndiraaɓe ma. Donc min keewi yahde ko Fouta, min keewi wonde ko Dakar, tournani des séries ko ngannduɗaa pour le développement ɗemngal amen. E so min jooɗi noon, min njiyat bannge Kolda ko musique o ɓuri yahde ɗo henna bannge mogo ngo. Raison pour laquelle noon ko min ngara ɗo, parce que min tinat ko fodde. C'est vrai. Ko fodde mo min foti waɗde, parce que so min mbaɗaani ɗum aussi kadi janngo e jamma min jooɗo min nimsita. Holko tagi min njahaani Kolda? Holko tagi min njahaani min jouoyo toon? Ɗum addi amen, doole amen no waawi fodde fof e kabirlooji amen e yimɓe amen kadi liggotooɓe e domaine mo min ngonata o. Tawtude ɗo e Kolda naaɓe. Ko wayno Mané, ko wayno Aissata Diawo, ko wayno, ko wayno, ko wayno, aɓe keewi. Mais je peux dire que palier o ko Mané e Aissata Diawo. Mbele ɓiɓɓe ko ɗo henna ɓe no dilla e bannge mogo, min ndenda juunde e faandu, min mbaɗa série gooto, série o wiyetee ko Suudu Baaba. Donc haalata ko bannge mariage, ko gilli, haalata ko aussi kadi jamfo, haalata ko aussi konngol. Par exemple, aadi ɓir aadi, neɗɗo mo ngaadondirta, mo yiɗa fertude. Ko huunde mo ngannduɗaa koye meɗen woni. Donc koye ɗum min yiɗi kadi renndinde e artiste aji gonɗi ɗo henna. A jaaraama, Allah jaaraama. Ama nane. Merci beaucoup. Casa Média weltaniima on. A weltanaama no feewi. Weltaniima on aussi kadi. Dama koy tëjee rek ci sama waa ji. Xam nga dafa dugg foo xam ni. C'est vrai. Bu duggee damay sens, damay kii quoi, damay jooy. Ndax li muy wax ci moom la nekk. Moom mi moo nekk ku baax parce que xam nga boo nekkee séeréer. D'ailleurs, langue bi déjà nekkul sa langue. Man, je peux dire que ku ma fekk ci pulaar bi danaan non, bu ko deful woon, ñu wax ko. Mais moom ku ko fi fekk, bu ko yeddee day sëgg. Parce que danaan da nga bàyyi li nga moom, dem lu keneen moom. Mais moom vision boobu noonu, amul vision boobu. Li mu am mooy vision panafricain la yore. Parce que damay ànd ak moom, mu bàyyi ay léppam. Ci gënuma ko, ëpp ma ko expérience, dàquma ko li ñuy def. C'est vrai. Wàcce boppam ba nga xam te ni boo xamul da ngay yaakaar ni sax mbaay maa ko mag te fekk mooy sama grand. Donc mu nekk nit koo xamante ni bi ni aussi tam ku bëgg pulaar la. Su ma demul sax tournée, souvent moom mooy manigancé moo manager bi pour taxawal tournée. Des fois mu bëgg taxawal tournée, ma ne ko mbaay dama sonn. Demuñ tournée que dafa bëgg culture pulaar. Évidemment. Te boo ko fekkee ci biir aussi tamit dafay adopté wu automatiquement. C'est vrai. Donc nag mu nekk nit ku baax, nit koo xamante ni bii ku mën a jàpp. Gis lañu xamante. C'est vrai, yàgg na. Di liggéey, di dem ci école yi, di kii ba 2008 ñu def Pël Nanté. Vraiment ku ne liggéey na ak moom, ku ne ànd na ak moom. À un moment donné doo ko gis, mais Mbaye 2006 ba sunu joonu Yàlla yi tey, je peux dire que ni tey la gën a jàpp sax. Jërëjëf. Mu nekk nit ku am kóllëre. Di nuyu grand vieux, di nuyu Kolda naa bi yëpp. Di nuyu borom télé bi aussi, parce que El Hadj Mame Boye Diao. Waaw, El Hadj Mame Boye Diao, ñu ngi koy nuyu aussi tamit. Di ko wax moom it na ci jàpp ci, parce que lii moom moo ko moom, yëfu Kolda la. Donc voilà quoi, di nuyu directrice yi. Dégg naa loolu aussi tamit. C'est vrai. Dégg naa boobu jëw ci moom. Di nuyu personnel bi yëpp, techniciens yi yëpp aussi tamit. Di nuyu beral sama grand vieux. Jërëjëf. Waaw. Waaw, mu nga xam ne moo ñu tette depuis 2STV. C'est vrai. Vraiment, merci beaucoup. Jërëjëf. Merci vraiment. Merci, merci beaucoup, mbokk yeeg xarit yi, cant ak gërëm ñeel leen ci ànd beeg Casa Média, la première chaîne professionnelle locale de la Casamance. Waxtaan bi lii la wundoon, Mbaye ak doomu ndeyam Yero Sow lañ dalaloon ci nal bi nga xamante ne si nal nañ ko tourné fii ab série boo xamante ne si nii fas yéene nañ def fii ci la capitale du Fuladu diirub un mois. Benn.